Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. Tukulorɓe wiyata gattugol. Enen mi anndanaa en innde si wonaa naafugol. Anniyagol tun waɗa, tawa naa farilla. Ko ɗum wiyetee at-tatawwu. Wongol volontaire. Yiɗa, waɗa. Anniyo, waɗa. Tawa naa farla ɗum e hoore on tigi, wonaa o doolaaɗo. Ko faandaa ɗo, ko naafugol, naafira julɗe. Juulugol naafe woni ko jemma maa ñalorma. Aranun ɗum, mashru'iyatuhu, ko lawɗinegol naafugol ngol, newnegol ngol, yamiregol wonde naafugol ngol no moƴƴi. Ɓay kala ko watta, a foti e anndude taw si ɗum no yamiraa yo waɗe, taw si ɗum no moƴƴi. Moƴƴugol ngol wonaa yimɓe wiyata ɗum ɗo no moƴƴi. Ko waɗoowo shari'a on wiyata ɗum ɗo no moƴƴi, sukka ndewal. Si ko piiji aduna ɗin, yimɓe ɓen no waawi wiide ɗum ɗo no moƴƴi, ɗum ɗo moƴƴaa. Shuri'a tatawwu'u, naafe ɗen lawɗinaama, liyakuna, fii yo ɗum wonu, jabran, ko heɓɓitotoo ɗum, keɓɓu, ko heɓɓitagol huunde ɗuytiinde maa huunde marnde ella. Ko ɗo, si goɗɗo helii, ko cabbi addeteeɗi ɗon ɗin settee, bake e muɗum haɓɓee, fii yo feewu, ɗum ko jabiira wiyetee. Fii yo ɗum heɓɓito, lima asa, sabu ko tawata no gasa wonude, no gasa an yakuna, hara woni, kadi waqa'a, yani, fil faraidi, ka farillaaji, min naqsin, immorde e ɗuytaare. Naafugol ngol ko yaminiraa, ko fii no gasa e ɗum ɗon yo wonu heɓɓitagol, timmintinnugol, ko tawata no gasa, ka yani e farillaaji ɗin ɗuytagol. Walima fi salaati, e sabu kon ko woni e julde, min fadilatin, immorde ɓural. Sabu ɓural wongal e julde nden, ɓurgol ɗum ɗon, ngal ɓural wongal ka julde, laysat, laataaki, li sa'iril ibadaati, e denndaangal dewe luttuɗe ɗen fow. Ɓay non, julde nden hino mari ɓural ngal tawata alaa e dewe luttuɗe ɗen, e yamiraa non yo on tigi waɗu naafilo e mum kadi, fii yo ɓeydo. Imma naafe ɗen no waawi lellutugol farillaaji ɗin ko ɗuyti e majji kon, no ɓeyda kadi e moƴƴereeji on tigi ɗin, ɓay ngal dewal ɗon ko on noone ɗon ɓuri moƴƴude e dewe ɗen fow. O wi, fa an Abi Hurayrata radiyallahu ta'ala anhu, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal, ittama e oɗo Abu Hurayra, yo Allah o yurmin mo, o wi'i wonde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maaki, inna awwala ma yuhasabu nnasu bihi yawma alqiyama, anndu ko yimɓe ɓen attete hasbeede e muɗum ñande darngal, min a'malihim, immorde golleeji maɓɓe, as-salatu, ko julde nden. Hasbegol ko dartanegol golle ɗe yamiraa yo waɗu. Taw si ko no yamiraa non o waɗiri. Taw si ella alaa ton. Si tawaama hii ella alaa ton, ko noon tigi yamira noon, ko noon o waɗiri, inne e njoddi ɗe golle ɗe ko hasaaba kaari. Ɗum wiyetee hisaab. Ko ɗum waɗi comptable jo ko wiyetee ko almuhasib. Comptabilité wiyee almuhasaba. O waɗi ko on ɗon kontata ko naati, konta ko yalti, ko ɗum ɗo kaari addi, kaari timmini, kaari timminaali. Yimɓe ɓen noon ñande darngal e golleeji ko ɓe gollunoo kon fow fii heɓugol aljanna, daɗa yiite. Ko attetee ndaareede si tawii no moƴƴi, anndee njoddi mun ndin ko hasaaba kaari, timmi maa timmaali ko julde nden. Yaqulu rabbuna li malaikatihi wa huwa a'lam. Jeyɗo men on wi'ana malaykaaɓe ɓen e hoore ko kanko ɓuri anndude, o wi'a ɓe, "Unzuru, ndaare, fi salati abdi, e julde jiyaaɗo an on. Atammaha, o timminii nde, am naqasaha, ka o ɗuytii nde? Ndaare, julde o jiyaaɗo an kaariijo, ɓannee mo, ndaarano mo julde nden, o timmino nde ka o ɗuytuno nde?" E hoore himo anndi kanko, himo ɓuri ɓe anndude. Fa in kanat tammatan, si tawi julde woni ko timmunde, kutibat lahu tammatan, nde windanee mo ko julde timmunde o juuli, a waray ko njoddi timmunde o haani henndaade. Wa in kana intaqasa minha shay'an, si o wonino noon kanko jiyaaɗo Allah on, o ɗuytiino e julde makko nden huunde, o ɗuyti e julde nden huunde, qaala, Allah wi'ana malaika ɓen, "Unzuru, ndaare, ɗaɓɓitee, hal li abdi min tatawwu'in, taw si o jiyaaɗo am on no mari gatte, no mari julɗeele naafiro ɗe o juuluno?" Wa in kana lahu tatawwu'un, si tawi o marno naafe ɗe o naafuno, qaala, Allah wi'a malaika ɓen, "Atimmu li abdi faridatahu min tatawwu'ihi." Timminane jiyaaɗo an on farilla makko on, itton ɗum ka naafe makko, timmino. Ittane o jiyaaɗo an on ka naafe makko, timminano mo farilla makko ɗuyti ɗon. Thumma tu'khadhu al-a'malu ala dhalik. Refti golleeji ɗin fof ɗi ƴettire wano non. Maanaa si tawi julde nden ɗon no ɗuytino, ƴettama e naafe makko ɗen, timminaama julde nden, feƴƴe ka korka. Si tawi korka farilla kan no ɗuyti, himo naafirno korka, o hoorano tenen alkamisa, o waawano. Men wayi, o hoora sittu Shawwal, o hoora Ashura, o hoora Ayyamul Bid, ɗum ko ñande 13 lewru be e 14 mayru e 15 mayru. Ma o anni o tun o hoora ñallal balɗe ɗiɗi, balɗe tati, hara naaɗe e ɗo, ko na heftingol non juma ma e asewe. Ƴettoye ɗon kadi e naafe korka ɗen, timmintine farilla korka kan. Feƴƴe ka zakka. Zakka on no gasa, o timminano zakka on. Kono mo waɗno sadakaaji ka jawle makko. Itte e ɗin sadakaaji ɗi o wanno, timminane mo zakka makko on. Wa halumma jarra, ko wano non non, wano non non. Hadis o ko fillimo, ko Abu Dawud, Cheikh Albani maaki himo selli. Wa an Abi Umamata, ittama e Abu Umama no gasa ko Bahilijo on. Anna nabiyya, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qal, wonde nelaɗo Allah on o maaki, ma azina Allahu li abdin, Allah duŋanaaki jiyaaɗo mum on, maana yamirali jiyaaɗo mum on, fi shay'in e huunde nde o haani waɗde, afdala ko ɓuri moƴƴude, min rak'atayni e ɗi darɗe ɗiɗi, yusallihima himo juula ɗe darɗe ɗiɗi. Allah duŋanaaki jiyaaɗo mum on yo waɗu moƴƴereeji, tawana farillaaji. Yo waɗu moƴƴereeji naafugol hewti ko ɓuri moƴƴude, o wasi o immike o juuli darɗe ɗiɗi, tawa ko naafe. Alaa wo e moƴƴereeji, naafilooji moƴƴereeji ɗin ɗi on tigi watta, ko moƴƴi ɓuri ɗum ɗon. O wi, "Wa innal birra," tabiti wonde ɗiggere, moƴƴere, "la yudarru," ɗum no saakite, no sanke, Zarra ko saakutugol, ko sarugol, ko sankugol. Fawqa ra'sil abdi, e hoore jiyaaɗo on, ma dama fi salatihi, fannin himo e nder julde makko. Fannin on tino e nder julde makko nden, haray moƴƴereeji ɗi no saakeede ka hoore makko, no junjeede ɗon. Al hadithu rawahu Ahmadu wa Tirmidhi. Hadith on ko Imam Ahmad filli mo, kañum e Tirmidhi. Wa sahahahu Suyuti. Imam Suyuti wi himo selli. Ko Cheikh Albani wi o sella. Sabu Imam Suyuti, si o wi hadith no selli, ɗum noon tun konngol makko on tun yonata. Himo jeya e ɓurɓe ɗaatinaade ɓen fii sellingol hadith. Hadith fayda ko o jogii problème o, so hewti ka makko kanko ina, non, non, alaa problème o te onon kadi. Hein? Kanko, la ba'sa on, la ba'sa on no ɗuuɗi. Hein? Hadith o na selluɗo. Wa qala Malikun fil Muwatta, Imam Malik maaki ka deftere mum wiyetee Muwatta, o wi, balagani, hewtii lan. Ɗum ɗo wiyetee balagatu Malikin. Heewi ka Muwatta makko, balagani, balagani, hewtii lan wonde Nelaaɗo maaki huunde kaari. Ɗum anndi hakkunde maɓɓe no, yimɓe tato no hakkunde maɓɓe. Si tawi o wi hewtii lan, en anndaa ko laawol honngol rewi hewti mo. Ma yimɓe ɗiɗo no hakkunde maɓɓe. Malik, an Nafi, an Ibn Umar, an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ɓe wi ɗo ko silsila zahabiyya. Yani jolokowol kaŋŋe ngol ka hadisaaji, ɓoggol kaŋŋe ngol, ɓe wi ko ngol ɗo. Ɓe wi ko no jeyaa e sanaduuji ɓurɗi sellude ɗin. Si innama Malik, an Nafi, an Ibn Umar, an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Si tawi o wi ɗum hewtii lan, mi anndaa ko honto rewi haa hewti mo. Ko ɗum waɗi ɗin ɗon balagatu Malik ɗi ɗaɓɓitaama. Ɓay wonde kanko haray ko wi tun jooni hewtii lan ɗo, tawa goɗɗo kañum no soggiri ɗum sanad. Tawa mo fayde fof majji ɗi selli. Wonde karma ko ɓe mbiɗa raɓɓiɗinnagol. O wi hewtii lan, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal, wonde Nelaaɗo maaki, istaqimu, feewe, focce, jokke feewungal yettingal, feewe ka finndeeji mon, feewe ka dewe mooɗon, feewe ka jikkuuji mon, feewe ka gollondire mooɗon. Feewe. Walan tuhsu. Woɓɓe wi ɗo, yani ko riiwugol, kono maana, walan tuhsu, on waawataa limude. Woɓɓe inni ko haɗugol faanata, wota on limu. Maana wota on wi'u jooni, awa ɗo mi feewiray ɗo, mi ɗo mi. Wota kala ka e ngurndan maa ɗan fof wonu feewuɗo. Woɓɓe wi'i ko faandaa ɗo, walan tuhsu, on waawataa limugol, annda moƴƴereeji e ko feewuɗon kon, moƴƴereeji mun ko jelu. Feewee tun onon. Wota on tefu anndon njoddiiji moƴƴereeji kon, ko heɓoton kon si on feewi. Wa'lamu, annde, anna khayra a'malikum, anndu ko ɓuri moƴƴude e golleeji mon ɗin fop, as-salatu, ko julde nden. Golleeji mon ɗin fop, ko ɓuri moƴƴude ko gollanton Allah kon, fii yo Allah yoɓu on, o weltano on, ko julde nden. Walan yuhafiza ala wudu'in illa mu'min. Reenataa salligi so wonaa gomɗinɗo. Maanaa reenugol salligi ko wongol haa so noon salligi, so noon salligi. Ka salligi on boni, on tigi anndi taw yaakare salligi on. O wi ko julɗo gomɗinɗo tun waawata waɗde ɗum ɗon. Oɗo hadis, o wi ko sahih. Kanko Cheikh Albani o wi ko sahih mawsulan. O wi mo selli, mo jokkindira kadi. Ɗo ka Maliki mo taƴi, on to mo jokkondira an Sawban, o ittoya e Sawban. Sahaabaajo filliɗo mo ko Sawban o wiyetee. Ko Ahmadu filli on sanadu ɗon. Ndaare ka deftere Tamamul Minna, ko ɗum Cheikh Albani maaki. Wa rawa Muslimun an Rabi'ata bni Malik al-Aslami. Imam Muslim filli itte o ɗo, qala, o wi'i, kanko Rabi'a, Qala Rasulu sallallahu alayhi wa sallam, "Sal." No wi'e is'al, no wi'e sal. Maddatu sa'ala. Landagol. Sa'ala. O kalima ɗo sa'ala. Ka sarf, ko honno o kalima wiyete? O fiilu ɗo, ko honno wiyete? Naam. Fa'ala, taman, ala wazni fa'ala. Na ɗon kadi, na waznu min anndi. Joni no woodi ɓe inna o fiilu ɗo ko huunde kaari, o ɗo fiilu ko huunde kaari, ndaarugol karteje wonɗe e makko ɗen. Hein? Tawa ko sulasi, ɗon kadi kono na ɗon. Na limore, ko limore karfeje ɗe, naam. Ɓe inay ko sulasi, rubai, khumasi. E ɓe inna ko sulasi mazid, rubai mazid. Aha. Ɓattike mutal, kono na mutal, kono ko takko ɗon. Si mutallu feƴƴi, andi mutallu ko nawnuɗo. No woodi sahih e mutal. Goɗɗo lombi hakkunde ɗon. Hombo lombi hakkunde ɗon? Naam, naam, naam. Naam. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Ajwaf walla mujawwaf. Mujawwaf ko mutallu jeya. Mujawwaf ko mutallul wasat. Sa wi joni qala, ko mutallul wasat, puisque harfu illa on no woodi kon ko hakkunde woni. Joni mutallu no wawde hara illa on ko ka fuɗɗode, no wawde ko hakkunde, no wawde ka lannode. Mahmuz, mumtaz. Allah yubarik fik. Ko mahmuz, yani, joni, harfere so tawi hamza no e mayre, kalima so tawi hamza no e makko ma fi'il, ɓena ko mahmuz. Joni no mahmuz on, kadi no wawi wonde ko mahmuzul awwali, no wawi wonde mahmuzul wasati, no wawi wonde mahmuzul akhir. Wono qara'a, on ko mahmuzul akhir. I, wono joni, adde mahmuzul awwal. Mahmuzul awwal, hara harfere aranere nden e fi'il on ko hamza. Akala, mumtaz. Aha, addu harana akala. Akhadha, mumtaz. Aha, no woodi kadi goɗɗo go addo, naam. Amara. Eh? Ajmal. Ajmala. Jamil. Tayyib, wa mahmuzul akhir. Qara'a, aha. Jaa. Jaa. Mumtaz. Al-lafif, ɓay naati sarfo. Al-lafiful maqrun. O woni ko wiyetee lafif. Lafiful mafruq, jooni karfeeje ella ɗiɗi no woodi. Karfeeje ella ɗiɗi no woodi, o yano ka fuɗɗoode, o yano ka lannoode, ɓen lafiful mafruq. Wano wana, waha. Hein? Ila akhir. Almuhim, jooni noon o ɗo, sa'ala fi'lu amru makko on, mo ari siiraaji ɗiɗi. Himo adde hara karfeeje ɗe fof no timmi. Wi'a is'al. Si sa'ala. Sa adde mo wi'a is'al. Wano dhahaba, idhhab. Ka sa'ala e akala, ɗiɗo fi'luji ɗiɗi, ɗi jogi kanji model feere. Jooni ka lasri wano akala, ko wiyete kul. Kono ɓe tawi no teddi, ɓe inni tun kul. Ɗa kadi is'al no neeɓi, ɓe inni sal. Is'al, sal. Ɗo goɗɗo wi is'al, tawa nga wi sal, a feƴƴi. Sal, Nelaaɗo maaki o ɗo lando. O ɗo sahaabaajo makko tedduɗo, Nelaaɗo maaki mo lando. Ko faalɗaa ko? Ɗum ko Rabi'at ibn Malik al-Aslami. O wi, "Fa qultu," wi'umi, ɓay Nelaaɗo maaki, "Toro. Ko ɗum faalɗaa toraade? Toro ko faalɗaa ko." Dara jooni, so tawi ko yo nome ɗo, awa gouverneur nokku goo ma e ministère goɗɗo goo, o wi, "As'aluka murafaqataka fil janna." miɗo tori ma yo en wondoy nokku gooto ka aljanna. Rafiq ko wondiɗɗo, ko yaadiiɗo, ko setodiiɗo, ko hoddiɗɗo. Ko mi faala ko en wondoy ka aljanna. Ko ɗum mi tori. Fa qala, Nelaaɗo maaki, awa gayra zalik. A waawata waɗde goɗɗum goo hara naa ɗum. Ɗum ɗon o teddani Nelaaɗo, parce que wonaa kanko tun, wonaa ɗum ɗon, wonaa e junngo makko. O faalno yo toro mo ko woni e junngo makko, waɗana mo. En anndaa ko honɗum o waɗani Nelaaɗo haa Nelaaɗo welti haa wii mo, "Toro lan." Kono o bugoyi ka ɓuri toowude ton. Ko mi faalaa ko en wonde ka aljanna. E goɗɗum ko alaa. Alaa goɗɗum ko torɗaa sinaa ɗum ɗon. Qultu, wi'umi, huwa zaaka, ko ɗum ɗon tigi o nani. Mi faalaa toraade makko ko ɗum ɗon. Qaala, Nelaaɗo maaki, awa, fa a'inni, wallitoran, ala nafsika, e hoore ma, asaɗen sengo ma, bi kasrati sujuudi, ɗuɗɗingol sujjugol ngol. Hebbin naafu, so mi wi'i sujjugol, wonaa sujjugol tun, sujja ɗum salmina, sujja salmina, ko ɗum tigi naafu. Sengo maa ngon, wallitoran fii yo en wondoy ka aljanna, wallitoran sengo maa ngon, paaro maa on, yaa ɗuɗɗin naafe ɗen, min kadi ko lutti ko mi etoo. Ɗum ɗoo no holli wonde naafugol no moƴƴi. Ɗimmun ɗum istihbaabu salaatihi fil bayti, yiɗegol juulugol on tigi naafe ɗen ka suudu. Aranun ɗum, rawa Ahmad wa Muslimu an Jabirin, ɓee ɗoo ɓe fillike ɓe itti e Jabir ibn Abdillah, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal, wonde Nelaaɗo men on maaki, idha salla ahadukumu salata, si tawi goɗɗo e mon juuli julde nden, fi masjidi, ka juulirde, maana julde farilla nden o juuli ka juulirde e naafe goo, falyaj'al, yo o waɗan, li bayti, suudu makko ndun, nasiban, geɓal, min salatihi, e julde makko naafe ɗen. Tawa waɗi fof ka juulirde. Fa inna Allaha, tabiti wonde Allah, jaa'ilun, ko o waɗoowo, fi bayti, ka suudu makko, min salati, immorde e julde makko nden, khayran, moƴƴere. Si on tigi juulay naafilo ka suudu makko, Allah waɗay ka suudu ton moƴƴere sabu ko nde juulde ton kon. Ɗimmun ɗum, wa inda Ahmada an Umara, ittama e Ahmad ibn Hanbal ka Musnad makko, o itti Umar ibn Khattab, anna Rasula sallallahu alayhi wa sallam qaal, wo wonde Nelaaɗo on maaki, wonde, ɗo ko wonde dey, hadis wonaa selluɗo. Wo wonde Nelaaɗo maaki, salatu rajuli, julde gorko on, fi bayti, ka suudu makko, tatawwu'an, hara ko naafe, nuuru, ko annoora. Faman sha'a, mo faalaama, nawwara baytahu, o jalbina suudu makko ndu. Kono awa ɗo julde neɗɗo on naafugol ka suudu, ɗum ko jalbeendi wonde suudu ndu. Mo faalaama jalbinde, yo jalbi. Ana mo faalaama e suudu makko ɗum jalbu, harana e ampulji ɗo, harana kaleta jalbini, ko yo on tigi na hebbi naafugol ton. Kono hadis on ko lowɗo. Sanadu on. E tati on, wa an Abdillahi ibn Umar, qala, o maaki, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo maaki, ij'alu, waɗee, min salatikum, immorde e julde mooɗon, yoga e julde mooɗon, fi buyutikum, ka cuuɗi mooɗon, faandaa ɗo ko naafe ɗen, wala tattakhiduha qubura, wota on jogito cuuɗi mon ɗin wano gaburuuji. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud. Filli hadis on ko Imam Ahmad e Abu Dawud. Ɗo no jeyaa e ko Cheikh Albani heɓɓiti e makko. Hadis on no ka Sahihayn. O ɗum wasi o wii ɗo rawahu ash-Shaykhani. Si tawi hadis no ka Sahih Bukhari, no ka Sahih Muslim, fii on ɗum yaltinata mo ka Musnad Imam Ahmad e ka Abu Dawud hatta ɗon. Haray haa jooni wonɗo e janngude on, so ari ɗo, haray mo jiɓi, o addi ɗum selli ka o sella. Be o ɗaɓɓita mo kadi. Kono si tawi, yani, alaa ko acci ka ɗi tubbi ɗon, woni e wiigol yahay ka celum to woni e ƴoogoygol. Ko ɗum Cheikh Albani no heɓɓiti, o ɗo o inni rawahu Shaykhan. Maana holli ɗo wonde gaburuuji wonaa ka juulee. Wota en waɗu cuuɗi men ɗin wano gaburuuji. Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam, la tajlisu ala al-qubur wa tusallu ilayha. Tawa on jooɗo e hoore gaburuuji ɗin, wota on fewtu ɗi juulon. O wii ɗo kadi en waɗu cuuɗi men ɗin gaburuuji, maana juulen e cuuɗi men ɗin. Holli wonde ka gaburuuji juulataake. Nayi on, rawa Abu Dawuda bi isnadi sahih an Zayd ibn Sabitin, oɗo filli e tuugorde sellunde, o itti e Zayd ibn Sabit, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal, wonde Nelaaɗo on o maaki, "Salatul mar'i, julde neɗɗo on, fi bayti, ka suudu makko, afdalu, ɓuri moƴƴude, min salatihi, edi julde makko nden, fi masjidi, ka juulirde an, haada, nde ɗo. Illa al maktubata, sina julde farilla nden." Neɗɗo on o juulugol naafugol ka suudu makko, o naafugol tun ɓuri moƴƴude o naafugol ka juulirde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Fii kala ko karamokooɓe ɓen ɓurɓe ɗuuɗude ɓen no yaari wonde no farillaaji ɗin sowirtee non ɗon, sunnaaji ɗi kadi ko non sowirtee. Maanaa julde wootere naafugol ka juulirde Nelaaɗo no ɓuri nden julde nde o naafi laabi 1000 nokku goo, tawa naa ka Baytul Harami, naa ka Baytul Maqdis. Fii kala ɗum no sowa laabi 1000. Si on tigi juuli, si ko naafugol ngol, so o juuli ka suudu makko, ɗum ɗon no moƴƴi ɓuri o naafugol ka juulirde ɗo. O ɗo hadis ɗo, oya hadis ɗo, haalaaji karamokooɓe no ɗuuɗi e muɗum. Yarli argol naafa ka juulirde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, heɓa ɓe baraaji ɓurɗi moƴƴude naafe wano ɗen ɗon laabi 1000, tawti no ɓura naafagol ka suudu. Kono ɗo, o wi kon, "Qata'ati jahizat qawla kulli khatibin." Sata maaki, "Fi masjidi hada." Ka juulirde an nden. O'o. Ɗo lanni. Jooni heddi ko ndaarete ko honno ɗum ɗum ɓurdi ɗum ɗa. Juulugol ka suudu. Nda maakino ko juulugol. Ɓay maaki salatun fi masjidi afdalu min alfi salatin illa fi masjid al haram wal masjid al aqsa. Ɗo kadi o wi julde, o wi al julde farida ɗon kadi. Julde, maana julde, wo julde. Ka julde an ɗo no moƴƴi ɓuri julde 1000 juulaaɗe nokku goo, sinara ko Baytul Haram ma Baytul Maqdis. Oh. Karamokooɓe yurdi ɗo ko neeɓi goy. So ndaari hakkunde hadisaaji ɗin a taway muraadu nder ton. Tayyib. Fow ko enen ko himmi en ɗo ko wonde neɗɗo on yo naafu. Wota o weddito naafugol ka suudu makko. Ka wonu kanko, julde o juuli woo ka juulirde ɗum. So weeti ka suudu, ko ɗaanagol, ma ndaarugol télé, ma fijirgol e ɓeynguure muɗum, ma ko wayta wonno. Yo waɗu e waɓtu goo tawa o immoto o naafa ka nder galle makko. Hadis on no selli ko ɗum, Cheikh Albani maaki. Wa fi hadhihi al ahadith, no e ɗi hadisaaji ɗo, dalilun ko tindinta ala istihbabi salati tatawwu'i fil bayt. Yiɗegol juulugol julde naafe ɗen ka suudu. Wa anna salatahu fihi afdalu min salatihi fil masjid. Wonde juulugol ɗe naafe ka suudu no ɓuri moƴƴude juulugol naafe ɗen ka juulirde. Qala an-Nawawi, oɗo Imamu Nawawi o maaki, innama hassa, anndu ko Nelaaɗo on rerɗini, o hirjini, o wakkili, ala nafilati, naafugol fil bayti ka suudu, li kawnihi, sabu wonugol naafugol ngol ka suudu, akhfa, ɓuri suuɗaade. Wa ab'adu, ɓuri woɗɗitaade, ani riya'i, ga yiingo. Wa aswanu, ko ɗon ɓuri reenude kadi hiwde, ma hiwaade min muhbitatil a'mali, e bonnooji golleeji ɗi. No jeyaa e ko Nelaaɗo rerɗiniri en yeen juulu naafu ka suudu, ka suudu no suuɗi. Fayda hara yiingo alaa, ɗon tino juulde kañum tun, ka suudu no niɓɓi, no ɗanni lampu, no niɓɓi tawi wuri ɓeynguure nden fof no ɗaani, no immi kañum tun no juula. Ko anndi himo juulde ɗon o ko Allah. Ɗon ɗo haray ko fii Allah waɗiraa ka. Si tawi on tigi immike no naafude ka juulirde, no waawi. Tawa ko yo yimɓe ngindu he ndaaraade ɓe no wakkili. Kala ka juulaaɗo ɓe murɗo ɓe waɗ ɗon darɗe tati, darɗe nayi, darɗe jeego. Allahu akbar. Ɗon no gasa. Kono kanko tun e niwre nden, gooto reenaama si wonaa Allah. Ɗo ko Allah waɗani ɗo reenay bonnooji golle mo wi muhbitatul a'mali. mabbinooji golle ɗen, wiyata mabbugol, mabbi, tukulooɓe wiyata mabbugol, yani boni, lanni, muncike. Yiingo ngon, Nelaaɗo meɗen no maaki, ko o ɓuri hulande en enen mofte makko ɗen, ko sirku tasoo ko on, ɗulle ko yiingo. Ɗon ko go'o. O wi'i ɗimmun ɗum, "Waliyatabarraka albaytu bidhalika," ko fii yo suudu ndun barkinor ɗum ɗon kadi. Suudu ndun barkinora naafugol e mayru. "Wa tanzilu fihi rahmatu," yurmeende nden kadi cippoo ka suudu ɗon, "wal malaikatu," e malaikaaɓe, malaikaaɓe ɓen kadi cippoo ka suudu ɗon. "Wa yanfuru minhu shaytanu," sheytaane kadi doga pottol ndun suudu. Ka suudu ka juuletee naafe, soono wo soono, sheytaane suustaa wonde ɗon, doga ko pottol. Tati on, afdaliyatu tulil qiyami ala kasrati sujudi fi tatawwu'i. Ko ɓural juutingol daragol ngol, ɗum ɗon ɓurgol ɗuɗɗingol sujuuduuji ɗin, ɗuɗɗingol darɗe ɗen ka naafe. Maana juutingol darɗe ɗen hara ɗuɗɗinaali ɗe ɓuri moƴƴude ɗuɗɗingol ɗe hara juutinaali ɗe. O wi'i, "Wa rawal jamaatu," dental ngal fillitike, "illa Aba Daawuda," sona Abu Daawud, heddike dental ngal, heddike ɓe jeego. Homɓe woni ɓen? Naam. Naam. Ash-Shaykhan. Naam, Imam Muslim, eh? Naam, aywa. Naam, huwa shaykhan, khalas. Thani shaykhan lanni. Naam. O wiɗo Abu Dawud tawaka. Idan ashabu sunan thalatha joni. Ɗon ko Imamu Tirmidhi, e Nasa'i, Ibnu Majah. Aha, woni njowo. Imam Ahmad, woni jeego, mumtaz. Idan ko filli oɗo hadis ko Bukhari e Muslim e Ahmad e Tirmidhi e Nasa'i, Ibnu Majah. Ɓeɗon jeego. Ɓe itti mo an Mughira ibn Shu'ba annahu qal, wonde Mughira wi'i, "In kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam," tabitino wonde Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, "li yaquma," himo daro, "wa yusalli," o juula, "hatta tarimu," haa ɓuuta, "qadamahu," teppe makko ɗen ɗiɗi, "aw saqahu," ma beleji makko ɗin ɗiɗi. Ɗo o filliɗo on jiɓi ko honɗum e muɗum Mughira wowluno. Konngol wonno ngo qadamahu, kaa ko saqahu. O addi ɗiɗon kisa. O wi, "Fa yuqalu lahu," o wi'ane. O addaali ɗo ko o wi'ane honɗum. Ani o wi'ane ko fii honɗum e tampina hoore maaɗa. Ɓay, e nokku goo wi, Aisha inni, "Ko honɗum tampinta hoore ma, Allah yaafike ma bakkaatu attiɗo e sakkitiiɗo?" Fa yaqulu, o jaabo o inna, "Afala akunu abdan shakura?" E mi wonata jiyaaɗo jarnoowo jeyɗo ɗum on? Mi wonay ka. Wa rawa Abu Dawuda an Abdillahi ibn Habshi al-Khathami, oɗo fillike itte oɗo, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam su'ila, wonde Nelaaɗo landaama ñande goo, "Ayyul a'mali afdal?" Golleeji ɗin fop, ko honɗi ɓuri moƴƴude? Saban ɗo ko wona wonde ko fii golle diina. Qala, o maaki, "Tulul qiyami," ko juutingol daranagol e julde nden. Juutugol daranagol julde nden, ko ɗum ɓuri moƴƴude e golleeji ɗin fof. Laawol kisal, Qiila wi'a, laawol peewal e "Fa ayyu sadaqati afdal?" Sadakaaji ɗin fof ko hombo ɓuri moƴƴude? Qala, o maaki, "Juhdul muqilli," ko dokkal mo ɗuuɗiraaka. Fanɗiraaɗo, so o ƴetti o okki, on sadaka ɗon ɓuri moƴƴude sadakaaji ɗin fof. Qiila, o inna, "Fa ayyul hijrati afdal?" Fergu ngun fof ko fergu hongu ɓuri moƴƴude? Qala, o maaki, "Man hajara ma harrama Allahu alayhi," ko ferɗo pottiti ko Allah harminani ɗum. Fergu ngun fof ko ɓuri moƴƴude ko dogugol potto ko Allah haɗi ɗum, harmini ɗum. Ɗon no ɓuri doggol nun iwa Makka yaha Madina. Saban no naatori ɗon, iwɓe Makka yahi Madina ɓe, ko ɓe doguno ko Allah haɗi kon, ɓe yahi e waggol ko Allah yamiri kon. Ɓay ka ɓe wonno ɗa, waɗugol ko Allah yamiri kon no mettannooɓe fii. Jarbugol ko Allah haɗi kon no welnoo ɗon fii moƴƴi. Qiila, o wi'a kadi, fa ayyul jihaadi afdal? Jihaadiji ɗin fof, ko jihaadi hombo ɓuri moƴƴude? Qaala, o wi'i, man jahada al mushrikina bi malihi wa nafsihi. Ko haɓuɗo heeferɓe ɓen haɓiri ɓe jawdi mum ndin e wonkii mum kin. Qiila, o wi'a, fa ayyul qatli ashraf? O maaki, ko warngo hongo ɓuri wondude e teddungal? Ko noone e warngo hongo neɗɗo waretee tawa ko ɗon ko ɓuri marde teddungal? Qaala, o maaki, man uhriqa damuhu wa uqira jawaduhu. Ko on mo ƴiiƴam mum hibba, puccu mum ngu o waɗɗii ngu, ngu soppaa. Maanaa ko haɓaaɗo e jihaadi, mbaɗɗateeri makko ndin soppaa. Aqara ko soppugol tawa cikko yana, tawa waawataa dogude hannde kadi. Ƴiiƴam makko ɗan hibbee. Ɗo kadi no waawi naatude so tawii ko char de combat on tigi joginoo, maa ko blindé wal on tigi joginoo, maa ko avion MiG wal on tigi joginoo, ngal fellaama, ngal yanii, on tigi waraama, no naatori ɗo. Haray ko ngon warngo ɗon ɓuri moƴƴude. Cheikhul Albani wi hadis o hino selli. Shaahidu makko on, ko ɓay o lanndaama golle ɗen fof, ko honɗe e golle ɓuri moƴƴude, o maaki ko ɗum juutingol daranagol julde nden ka naafe. Nayi on, jawaazu salaati tatawwu'i min juluusin, ko dagagol juulugol naafe hara no jooɗii. Yasihhu tatawwu'u min qu'udin ma'a al-qudrati aw al-qiyami. No sella naafugol hara no jooɗii, wondude e waawugol daragol. Hara on tigi no waawi daraade de, o hattani daragol. Kono juula hara naafe ɗen hara no jooɗii, no sella. Kama yasihhu ada'u ba'dihi, wano sellirta tottugol yoga e naafe ɗen min qu'udin hara no jooɗii, wa ba'dihi, yoga kadi e naafe ɗen min qiyami hara no darii. No sella e nder darɗe ɗiɗi naafe ɗen sennda. Darnde goo jooɗoɗaa juulaande, darnde goo darɗaa juulaande. No sella. O wi, law kana dhalika fi rak'atin wahidatin fa ba'duha yu'adda min qiyamin wa ba'duha min qu'udin. Hay si tawii non ɗum ɗon ko e darnde wootere. A nani wi darɗe ɗiɗi, ndeya darnde on tigi juulani no darii, ndeya o juulani himo jooɗii. No sella darnde wootere, yoga e mayre daroɗaa, yoga e mayre jooɗoɗaa. O wi, sawa'an, foti non, taqaddama al-qiyamu aw ta'akhkhara, foti non on tigi attor daragol ngol taho, non o jooɗii, ka o attor jooɗagol ngol, woni seeɗa, o softi o immi o darii. Kullu dhalika jaizun, ɗum ɗo fof ko no dagi, min ghayri karahatin, ko aldaa e añegol. Wa yajlisu, o jooɗoray kayfa sha'a, no faalira o. Wal afdal, ko moƴƴira, tarabbu, ko nayɓintinnagol. Faalawi ɗo jooni darnde wootere no sella, fuɗɗoɗaa jooni habbira, jannga Faatiha. Fuɗɗoɗaa ɗo Suuratul Maa'ida, jannga ɗon rubu ɗiɗi. Feeñani toon jooni, ay, mi acci mi jooɗo yande. Jooɗoɗaa. Jokka ɗon, jannga ɗon haa ka ronkuɗaa, waɗa ruku ka jooɗiɗaa ɗon, ɓantoɗaa, sujja ka jooɗiɗaa ɗon. Immoɗaa ka ndeya darnde. Sa faala darnde noon, ka immotoɗaa ɗon, fuɗɗoɗaa taw, jooɗoɗaa ɗon taw. Jannga Faatiha ka jooɗiɗaa ɗon, ƴettoyaa ɗon, jannga nisfuuji ɗiɗi, sa faala. On tuma waɗi immoyoɗaa. Janngoyaa ɗon rubu gooto, waɗa ruku, ɓantoɗaa, waɗa sujudeeji ɗiɗi, tawi yoɗa salmina. Fof no selli. No sella ka fuɗɗoode ma naafugol, har ɗa jooɗi taw. Jooɗɗaa tun. Allahu akbar. Janngaa ɗon Faatiha. Watta ɗon ko beru ko taaganɗaa o. Ah, yaa tun yo mi immo yande, immoɗaa. Kontina jannde nden, waɗa ruku, ɓantoɗaa, sujjoya. E nder darnde wootere, a jooɗike yoga e mayre, a darike yoga e mayre. Ɗa a attor jooɗagol ngol, sakkitoɗaa daragol ngol, ɗa a attor ɗa daragol ngol, sakkitoɗaa jooɗagol ngol. Fof no fof no dagi ko aldaa e añagol. Jooni noon, si a jooɗike, ɗa juulde, ɗa jooɗi, honno jooɗortaa? O wi kono faalirɗaa o. O wi kono ko ɓuri moƴƴude ko attarabbu, ko nayɓintinagol, ko falindirgol koyɗe ɗen. Goɗɗo waɗi on tarabbu mi yiya. Voilà. Tarabbu. Tarabba. Anndi balawal, balawal woni go'o, woni ɗiɗi, nduya howru ko feppo ngal balawal ɗo woni, nduya kadi ko feppo ngal balawal ɗo woni. Howru e howru woni ɗiɗi, balawal e balawal woni ɗiɗi, woni jeɗu? Nayi. Tarabba. O nayi ɓinkinni ko o waɗi, o woni nayi. O wi ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴude, falindirgol koyɗe ɗen. Fewndo ka on tigi janngata ɗon. E ko waɗi rukuu ɗon. Amma si mo tayyaade, ɗo ko yo faltu koyɗe ɗen, o jooɗora wa tayyotoo no jooɗorta non. Faamike ka? Tawi. Wa qad rawa Muslimun an Alqamata. Muslim filli o itti Alqama, qaala, o wi, qultu li Aishata, minni Aisha, kayfa kana yasna'u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi rak'atayn wa huwa jalis? Ko honno Nelaaɗo wonirno himo gollira ɗe darɗe ɗiɗi, so juulide hara mo jooɗi? Qalat Aisha maaki, kana yaqra'u fihima, o wonino himo janngayno ɗe darɗe ɗiɗi, himo jooɗi. Fa idha arada an yarka, so faalama waɗgol ruku on, qama, o immo o daro, faraka, o waɗa ruku. O jooɗo, o jannga haa o gayna. Si yewti waɗgol ruku, o immo o daro, o waɗa ruku on, haray mo dari. Wa rawa Ahmadu wa ashabu sunani anha. Imam Ahmadu e joomiraaɓe sunnaaji ɓen ɓe filli fay e nene men Aisha. Qalat, wonde nene men Aisha maaki, ma ra'aytu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Mi yi'aali Nelaaɗo Allah on yaqra'u, himo jannga, fi shay'in, e huunde, min salati leyli, immorde e julde jemma nde, jaalisan, hara himo jooɗi, qat, hay nde wootere, mi yi'aali, hatta dakhala fi sinni, haa o naati e nayewu. Mi yi'aano mo himo jooɗoo e julde, o jannga ka o jooɗii ɗon, hay nde wootere, haa nayewu nanngi mo. O sinnu ɗo ko faandaa ko nayewu. Haa o nawyi. Ɓay o nawyi, fa kana, woni yajlisu, mo jooɗoo, fiiha, e julde nden, fa yaqra, o jannga, taban ko julde naafiilo, hatta idha baqiya 40, haa si heddanike mo no aayeeje 40 ɗon o waɗi ruku on, aw 30, maa 30 aayatan aaya, qama, o immo non o daro. Fa qaraha, o jannga ɗen luttuɗe ɗon, haray mo dari. On tuma to ar ruku, o ɓanto, summa sajada, to sujja. Ko ni o gerdayno Aisha, ko ni o faamiri kanko. Jowi on, aqsamu tatawwu'i, pecce pecce naafe ɗen. Yanqasimu tatawwu'u, naafugol ngol no feccoo, ila tatawwu'in mutlaqin, e naafe werlitaaɗe, wa ila tatawwu'in muqayyadin, e naafe tonngaaɗe. Ko tonngaa, ko ko haɓɓaa, ko jogaa. Ko werlitaa ko, ko tertoraa ni. Ko werlitaa ko, ko immagol tun naafa. Humindiraaka e zaman, humindiraaka e sabu, humindiraaka e nokkuure. Immagol tun naafa, fewndo ka faalɗaa o. Tawa ko waktu dagii naafa ko. Muqayyad on, ko ko watte inna si ɗum ɗo waɗi naafa. Wano a sunnu ratiba. Innama sa aɗa julde fana, juul darɗe ɗiɗi. Sa juuli fana, waɗa darɗe ɗiɗi. Sa juuli futuro, waɗa darɗe ɗiɗi. No humindira e waktu on. Ma innama si a taariki suudu Kaaba gayni, juul darɗe ɗiɗi. Ɗum woni muqayyad, no huma. Wa tatawwu'ul mutlaqu yaqtasiru fihi ala niyyati salah. Naafilo werlitaango ngon, ɗon ko hatti, yuqtasaru fihi, no raɓɓinɗinne e muɗum, ala niyyati salati, anniyagol julde nden tun. Anniyagol tun juulugol immo. Fewndo ɗo e naafe on waktu haɗaɗo e naafugol, hakkii mi immo mi naafa yandi. Wano jemma ni. Tawa na suumaye, immo tun, ɓaade immo ɗo yandi juula ɗo, ɓeru kala taagini mo ɓay fewndo ɗo, on tigi ronka o ŋoŋaaki. O immo o juula. Qala Nawawiyu, Imamu Nawawi o maaki, fa idha shara'a fi tatawwu'in wa lam yanwi adadan, si neɗɗo naati e julde naafiilo, tawa o anniyaaki adadu mo o faala hattoyde e mum. O miijaaki jooni, mi immo mi juula darɗe jeego pet. Ni darɗe nayi, ni darɗe jeetati. Ɓoy mi ko tun yo mi naafu yandi. Ɓay fewndo ɗo miɗo hetti. Falahu an yusallima min raka'atin. Ɗo wodani mo nde o salmina darnde wootere, o juula darnde wootere, ɗum o salmina, o acca ɗon. Wa lahu an yazida, no daganii mo ka o ɓeyda, fa yaj'aluha rak'atayni, o waɗa naafe makko ɗe darɗe ɗiɗi, o salmina, o fowto. Aw salaasa, ma waɗa darɗe tati. Aw mi'ata, ma waɗa darɗe 100. Aw alfa, ma waɗa darɗe 1000. Aw gayra zalika, ma goɗɗum ngo o ɓeyda, waɗa guluuji ɗiɗi. Ɓay tun o fiɓaano anniye wonde ko berdaɗe haa sabakare pet o watta. Yo jokko haa ka o ronki. Walaw salla adadan la ya'lamuhu. Oɗo noon so o juuli darɗe tawa o anndaa ɗe, o immo tun o juula. Jooni o alaa e salminde mo, kontini tun. Waɗa, o immo o jannga, waɗa ruku o ɓanto, sujja sujjudaaji ɗiɗi. O immo kadi, o jannga Faatiha, waɗa ruku o ɓanto, sujja sujjudaaji ɗiɗi, o immo kadi, o jokkira ɗum. Yo haa, o joyi mi heɓi kaa ko jeego, jeɗɗi kaa ko jeetati. O annda. Summa sallama, rek o salmini, sahha, ɗum ara e selli bila khilafin. O aldaa e yeddungal. Yo, so salmini ka jeɗɗi, si ka jeetati, si ka jeenayi, si ka 10, 15, si ko 36, 37, 101, ella alaa, no selli. Ittafaqa alayhi ashabuna. O wi'i kanko Imaamu Nawawi, ɗimmooɓe amen ɓe fotti e ɗum ɗo. Homɓe on ɗimmooɓe makko ɓen? Shafi'iyankooɓe ɓen. Wa nassa alayhi Shafi'iyyu fil imla. Shafi'i no waɗi ƴiyal e ɗum ka imla. De imla ko deftere maɓɓe moolanaande wiyeteende al imla, kitaabul imla. E defte ɓooyuɗe maɓɓe ɗen. Hannde ɓe jogii kitaabul ummi. Imam Shafi'i tigi winndi nde. O jogii Ar-Risala. Nden ko deftere usul, kanko tigi winndi. Fayde ko nden fuɗɗa wallifeede e usul, usulul fiqh. Jogii kitaabul imla, jogii defte goɗɗe go ɓooyuɗe ɗen hara na gaaniije ɗen. Wa rawa al-Bayhaqi bi isnadihi. Imam al-Bayhaqi o fillori tuugorde makko nden, anna Aba Dharrin radiyallahu anhu, wonde oo ɗoo sahaabaajo ruuɗiiɗo, yo Allah weltano mo, yurmee mo. Salla, o juuli ardan limoore kasiran ɗuuɗunde. Falamma sallama, saanga o salminno non, qala lahu Ahnaf ibnu Qays, oo ɗoo Ahnaf ibnu Qays, o wi'i mo, rahimahullah, yo Allah yurmin oo ɗoo taalibaajo makko, o wi'i mo, hal tadri in sarafta ala shaf'in am ala witrin? Ene, hiɗa anndi ko salminɗaa kon, ko e hoore fuuja, kay ko e hoore witri, yani e hoore ko shaf'i ko, kanko ɗiɗi, ko ɗimmiti, kaa ko e hoore ko fuuji. Kaman shaf'u on fof, ko ɗimmiti, maanaa ɗiɗi, nayi, jeego, jeetati, 10, 12, 14, ɗum non woni shaf'u on. Witri on ko go'o, tati, jowi, jeɗɗi, jeenayi, 11, ila akhiri. Ya anndi ko salminɗaa ɗon ko darɗe jelu marnoɗaa? Qaala Abu Dharri wi'i mo, illa akun adri, si tawii mi woni mi anndaa. Illa akun adri, si min mi woni mi anndaa, fa inna Allaha yadri, Allah kan no anndi. Mi anndaa. Inni no min sami'tu, mi nani, khalili, giɗo an on, weldiɗɗo an on, Abal Qasim, sallallahu alaihi wasallam, yaqulu, himo maaka, summa baka. Abu Dharr wulli kisan. Ɗum ɗo, so en aɗa faatike. O wulli. Summa qaala, refti o wi kadi fayin, inni sami'tu khalili Abal Qasim yaqulu, min mi nani giɗo an on ben Qasimu no maaka. Ma min abdin, alaa wo e jiyaaɗo, yasjudu, mo no sujjan lillahi Allah sajdan sujudeere, illa rafa'ahu Allahu biha darajatan, si wonaa Allah ɓantira mo sabu nden ɗon sujudeere daraja. Wa hatta anhu biha khati'atan, Allah fukkana mo, montana mo, liɓana mo, ittana mo sabu nden sujudeere ɗon bakkaatu. Ko faandaa ɗo sujudeere nden ko darnde. Alaa wo jiyaaɗo mo no juulana Allah darnde wootere, sinaa Allah towna daraja makko on sabu nden darnde ɗon. Ɗon goo. Senngo goo kadi o liɓana mo bakkaatu sabu nden darnde ɗon. Darnde nde townay daraja, nde liɓay bakkaatu. Ɗo o wi'aali adadu. O wi darnde, o darnde. Wi rawahu ad-Darimi fi musnadihi. Ko fili hadis on ko Imamu Darimi ka tuugol, ka deftere makko e Musnad, Musnad Darimi bi sanadin sahih, o e tuugorde sellunde, illa rajulan, si wona gorko gooto, ikhtalafu fi adalatihi, ɓe luutodi fi on si ono nunɗi ma o nunɗa. Kono Cheikh Albani o maaki, hadis o no selli. Laawol kisal ko laawol peewal e O wi ko o wi ɗo ko gorko no e nder sanadu Darimi on, gorko luutondiraɗo so tawi no nunɗi ma si nunɗa, o wi ɗum alaa toon. Worɓe on toon ɓe fof luutondiraaka, ɓe fof ko nunɗuɓe. O wi ɗo, "Wa laysa fi isnadi Darimi rajulun mukhtalafun fihi." O wi, "Undur tamamil minna." Wa tatawwu'ul muqayyadu yanqasimu ila ma shuri'a taba'an lil fara'idi wa yusamma as-sunan ar-ratibata. O wi naafe tonngaaɗe ɗen, naafe humaaɗe ɗen, no sendi kanjum kadi waɗi pecce. Feccere goo koko yamiraa, kono hara no jokki, no humondiri e waktuuji farilla ɗin. Ɗen naafe ɗon no inne e naafe tabutuɗe, as-sunanu ratibatu, naafe tabutuɗe. Ratib koko duumi, koko tabiti. Ɓe inna al-imamu ratib. Ɓe inna ar-rawatib. Rawatib ko njoddiiji ɓe ƴettaaɓe, soit ko gouvernement ƴetti ɓe ka fonction publique, njoddi ko ɓe hen to lewru ɓe lewru, ɓay ɗum ɗon no tabiti, ko continue ɗum, ɓe inna ko rawatib. Maara ko société ƴetti on tigi, tawa ɓe haaldi ko yo, ko embauchaaɗo ko yo gollu, fodde ngurdam makko, ma haa tuma o retraite, ɗin njoddi ko wiyetee ko ar-rawatib. Sunnaaji tabitaaɗi e muɗum ko waɗi, inna ko tabitaaɗi e mum, maa ko tabutuɗi, ko ɓayi Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam accataano ɗi, o juulani mo duumo e majji. Ɗin ɗon no humondiri e waktuuji farilla ɗin. Ɗi wattaaki sina fewndo waktu farilla. Wa yashmulu sunnat al-fajri, ɗin ɗon no mooɓondiri, no e majji sunna peeral fajiri ngal, rakatul fajri. Wa zuhuri e sunna fana on, ɗiɗi ado fana, ɗiɗi ɓaawo fana, ma nayi ado fana, nayi ɓaawo fana. Wal asri alansara on, wal maghribi e futuro on, wal isha e geeƴe ɗen. Wa ila ghayrihi, e goɗɗungo ko wonaa ɗon ɗo, wa haaka bayanu kullin. Awa hino ma ɗo hino ɗo ɓangingol gootum kala e ɗiɗo. Ɓangina hannde kay, ɓangina yontere hannde. Ɓangina yontere hannde, non? Idan ɗiɗo sunnaaji iɗi humodiri e goɗɗum. Wano juulugol si naange weñi, maa si lewru ndu weñi, ko sunna, kono ko muqayyada. Juulugol fii ɗaɓɓugol ndiyan ɗan yo saaƴo, istisqa, ko ko humondiri. Juulugol iidi, ko ko humondiri, ko humindira e goɗɗum. Juulugol rakati tawaaf, julde wangagol, ɗum kadi ko ko humondiri. Rakatayil wudu, darɗe ɗiɗi fii salligi, ɗum kadi ko ko humindira, ko sa salligike. Tahiyatul masjid, salmingol juulde, ɗum kadi ko ko humondiri. Ko tuma ɗum ɗa waɗi si waɗat. No, na nde faalɗa o watta. Nawafil mutlaqa ko miijo tun, yo mi immi mi waɗa yande. Immoɗa waɗa. Kono muqayyada on, ko bee tuma ko humindira e mum kon ari, sin mum waɗa ɗum ɗon. Inchallah, o ɓanginan ɗum ɗo fof. Torki Allah, yo Allah faami e diina kam faamu selluɗo. Yo yaafo wallifiiɗo. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyin amin. Ko o hadis mo wiɗen ɗo naane, ko ɓuri moƴƴude, ko ɓuri teddude e warngo, ko ƴiiƴam on tigi hibbegol, mbaɗɗateeɗe on tigi nden soppe. Addude misal on. O tawi no naata e nder ɗum ɗo, si goɗɗo no e oto mum jooni no doginde oto muɗum, bandi attaque mo, ɓe, masalan, ɓe tufi pine on, Maa ɓe bonni oto on ɗon haa ɓe hendike mo, ɓe wari mo, si mo naati e ɗum ɗon, to naata ko waɗi, wonaa e jihaadi o woni. Fii kala ko waraaɗo e hoore tooñe, mo jogii ɓural feere, kono ngal ɓural ɗaa, naa ɗo o naati. Kono non, mo jeyaa e waraaɓe e hoore tooñe, inchallah, haray mo jogii baraaji ɗuuɗuɗi. Naam. O e juma, mo tawi almaami aɗorii ɗum darnde, o tawte mo ko darnde ɗimmere. Almaami salmini, o immike mo yoɓude darnde ko tawno almaami juuli kon e ɓaawo makko. O feññinay ka o suuɗay jannde makko nden. O feññinay. No almaami janngi noon, kono kanko kadi o janngirta. Sina Imam Ahmad no jogii riwaya kanko wonde attaaɗo, ko o juulta kon fof ɓaawo almaami makko salmini ko yo suuɗu. Imam Ahmad no jogii o riwaya, kono luttuɓe ɓe inni, kono almaami janngirno e nden juulde nde wonɗaa e juulde ɗon, ko noon kadi janngirtaani. Tawi wattingol booba muɗum faatiiɗo ka galle mum sino dagii. Si tawi wattinaama ka nder galle to, si tawi haray no juuloo ton, dagaaki wattingol boobo ɓen ka galle, dagaaki few. Fureeji ɗin fof ko yo ɓe naɓe ka berɗe. Ko waɗi toon tigi wattini ka galle, no gasa ñande goo o heɓa haaju e darnugol ka o wattini boobon ɗon. Kanko on, so o heɓaali haaju e ɗum, no gasa ɓiɓɓe makko ɓen heɓoya haaju e mum. Naa ko haani. Kono so o wattinaama toon, haray ɗe hatta waɗde. So o wattinaama toon, so tawi naa fewtugol qabru makko on juula, no sella, si tawi mo wontiri ngoo senngo ɗoo, fewtugol qibla on gaa, arana e qabru on ti fewtu, no sella ka o fewta ɗon o juula. Goɗɗo lanndi o, du'a udditirɗum julde nden, wayno du'a ul istiftah. Si tawi no waɗi e naafilooji ɗin, wano julde yarnanaango, wano julde iidi, wayton non. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko hewno waɗde ɗum ɗon, ko eggaa kon fodde ko mi anndi kon, ko ka farillaaji ɗin, naa ka naafila. Naafila du'a ul istiftah. Ni wo mo acciti ɓeyngu mum nde wootere, maanaam o seeri mo nde wootere, ko honno artirirta mo? Si tawi edda on lannaali, ko yo o inna jooni ko mi accituno ma, ko mi artirii ma kadi. Maanaam mi bonnitii edda ma on. Ɗum ɗon noon ko accitande aranere ka ɗimmere, maadaama edda on gasaali, si gorko on wii artirii mo, haray ko accitunoo mo ko bonii ko, sinaa hara ko goɗɗum debbo on jonnunoo mo, coggu yo accitu mo. Si tawi ko hul o waɗi, o wii, "Ihi, jaɓu ɗum ɗo, accitaa mi." O jaɓi, o accitii mo, accitande aranere. Ɗo o waawataa mo artirde hannde kadi. Si wonaa debbo on yiɗa, jaɓa, o toritoo, ɓe okka mo, teŋe waɗee, seedeeɓe waɗee, dewgal ngal du'ee. Ko waɗi, debbo ko ittiri goɗɗum jonni mo ko fii yo sorto juuɗe makko few. Si tawi haa jooni mo waawi mo artude few nde o faalaa o haray ko, haray nafoore alaa, debbo bonnu jawdi mum. Kono so tawi naa e hoore jawdi, o acciti mo, tawa kadi hari ɓe yiidi e ndaɗɗudi, tawi kadi o accitu ma ɓe yiidaali e ndaɗɗudi, o jombii mo, o wattaali mo e suudu, ɓe weddodaali, o accitii mo, ɗon kadi so o wii o accitii, goɗɗo no waawi jombude mo, on on alaa edda aslan. Kono ɗaa, so tawi ɓe yiidi e ndaɗɗudi, o accitii mo, tawa wonaa debbo on sottitii artirgol mo ngol, ko yo wowlu. O inna mi artirii ma. Mi artirii ma. Maa mi wattii dewgal ngal hakkunde men. Mi humitii ɓoggol dewgal hakkunde men. Konnguɗi ɗo anndooji, anndinooji wonde hii o tigi o faalaama wattugol ɓeyngu kadi. Yalli golle ɗen tun, hara konngol tawaaka golle ɗen tun no gayna. Jooni o argol tun, o keecoo mo ni, o mannoo mo, o fijira mo, o lunnoo mo. Ɗum no kontira o artirii mo. Maa o yana e makko ka ndaɗɗudi, o humta haaju e makko, haray kontaama o artirii mo. Ɓe wi si o anniike ɗum ɗon, ko o waɗiri ɗum ɗon, ko annii ko artirgol mo, ɗum kan haray haala alaa, haray o artirii mo. Kono si tawi o anniyaaki, ka lunnagol mo e mowlugol mo, fijira mo, ɗum ɗon so o anniyaaki ko artirgol mo, ɗum haray ɗum wonani artirgol. Kono ka yiidugol e ndaɗɗudi ko ɓuri sellude kon, haray ɗum ɗon haray o artirii. Ko waɗi ko ɗum o artiranoo mo. Ko artirta mo kon, ko fii ɗum ɗon goɗɗum. Naam. O wo sino sella sansugol e annuye on, ɓaa on tigi habbini. O itta e naafe, o watta farilla. Ma o itta farilla, o watta naafe. Ittugol e farilla, watta naafugol, no sella. No jumhur en ko ɗum ɓe wi. Ya anniyo jooni, masalan, ko fana wonde a juulude, fenene tun, yiltoya tun watta, masalan, habbiraaɗo juulugol fana, tun annda jama aray jooni. Kono ɓe siwa arta seeɗa. Fiya heɓi julde jama nden, yiltaɗo jooni, jooni watti ɗum ɗo naafilo. Juula waɗa naafilo, salmina, ɗiɗi salmina, habboyɗa noon haa ɓe ara, juuli ɗon tumati fana. Ɗum ɗon hino selli. No yeddondira wano Cheikh Uthaymin, kanko wi wonde annawafil muqayyada la tatahawwal ila al-fara'id. Naafilooji tonngaa ɗin ɗi waylata ko ɗi wonta farina. Mi taƴini o addoya ɗum yeeso, abboɗen yeeso inchallah. Ɓeyde feññinande en ɓuri ni. Hol naafe ɗen kono o hunjaaki ko juuti. Sino sella ka o fonta, no sella ka o fonta. No sella kadi ko fillitoo. Ɗi berɗi o hunji ɗin, ko jannga ɗi o fillitoo, ɗo jannga ɗi o fillitoo, ɗon kadi juutoyay. Naam. Ɗi goɗɗo no julde yimɓe naafiilo, si o jooɗike, si kamɓe kadi ɓe jooɗoto. Hii. Ko masala yeddondiraaɗo moƴƴi noon hakkunde Imam Malik e Abu Hanifa no senngo. Imam Shafi'i e Imam Ahmad no goya senngo. Si tawi almaami heɓi nganto, ko haɗata mo o daragol, jooɗike. Ɓaawo ɓen kañum alaa nganto, no waawi daraade no selli ken. Est-ce que ɓe jooɗoto kamɓe kadi fii kala ɓe selli kaa ko ɓe daro? Imam Malik e Imam Abu Hanifa ɓe inni ko yo ɓe daro. Madama ɓe waawi kamɓe daraade, ko oɗa jogii nganto, lasili on ko daragol. Wa qumu lillahi qanitin. Ɗum woni lasili on. Aɗa maaka no Imran bin Husayn, "Salli qa'iman, fa in lam tastati fa qa'idan." Juulu hiɗa dari. Si a waawata, jooɗoɗa. Amma Imam Shafi'i, Imam Ahmad, ɓe inni, hay so ɓe waawi ko ɓe jooɗo. Ɓe addi dalil khas, mukhassis. Rasul sallallahu alaihi wasallam maaki, e wonno hadis selluɗo ken, o maaki, "Innama ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi." Almami ko waɗana, ko fii yo ñembe. Fa idha salla qa'idan, fa idha salla qa'iman, fa sallu qiyaman. Wa idha salla qa'idan, fa sallu qu'udan ajma'un. O maaki, si tawi o juuli himo dari, juule daroɗon. Daroɗon juulo. So o juuli himo jooɗi, joode on fop juulo. Hadisaaji goɗɗi go wayi tari walla noon. Allah ko noon ɓuri. Namde min hari mi ƴetti ko ɓeeɗa wi kon 100%, mi tappano e ɗum min gerda hay ka risala doctorat. Mi jaɓano few. Laawol kisal ko laawol peewal. Menen on hari min jogii ɗum seeɗa. Menen on. Maalikankoɓe ko ɗum wi. Ayi, Ibnu Qudama no jogii ka deftere makko, walana, walana, no ɗuuɗi, walana, lana, tawi ɗum no metta min fayda moƴƴi. Walana, awa, si ɓe wii ɗum ɗo, min wi'ay ɗum ɗo, menen kadi ko ɗum ɗo, menen kadi ko ɗum ɗo, menen kadi walana on. Ko ɗum ari karamokooɓe wonde men gerdan toon finna. Ma huwa rajih. Shafi'iyankooɓe yewtuɓe Juzu Qamar e nokke ɓe Misra to e menen fof ina. Ma dhahaba ilayhi Shafi'iyya. Menen kadi Afariga fof, Afariga ko ɓuri ɗuuɗde kon ko Maalikiyankooɓe. Arrajihu ma dhahabat ilayhi al-Malikiyatu. To anno mbeɗa jogii ɗon ceernoojo annduɗo noon e mazhab Imam Ahmad o. Fayda ko kanko ko Mujaz. Ɗuuɗa toon annduɗo mazhab Imam Ahmad o hewtini. Himo jingan ɗum mazhab o haa feƴƴi. Ko ɗum waɗi ɓe haa men, tawi men waɗi raddatul fi'il, tawi menen kadi be men oppose o seeɗa. Kala mas'ala, arrajih ma dhahabat ilayhi al-Hanabila. Haa men wiiri mo noon, ɓene, Dia, Arraji madhab al Hanabila, a woɓɓe a yejjiti innde makko nde. Tawi ko mi fof ko wiyata mo. Arraji, min fof mi foti mi madhab al Hanabila. Alaa hari, shahidi on hari, min miɗo tawti wonde ko yo ɓe daro. Ɓay, kamɓe mara nganto. Fii honɗum? Oɗa ko jooɗori ko fii nganto, kamɓe ɓe jooɗo, ɓe alaa nganto, lasli on ko daragol. Kono ɓay mi yurnike, mi yurnike, mi yurnike, mi taw tigi tigi on. Al khasu yaqdi ala al am. Yani, ko herti kon, selen ka herti ɗon, ɗum ɗon no jogii doole ɓuri ko hunni kon. Naam. E woɓɓe lanndi so tawii no dagii juulugol darɗe bus ka naafe mutlaqa, waɗoya tayya gooto. Ko ɗum wiɗen ɗo. Abu Zarri o juulu haa tawi o salmi. No faamoo ɗon wonde ɗiɗo salmina, ɗiɗo salmina, no waawi wonde. No waawi wonde aɗa jokkindiri. No sella juulugol darɗe buy, waɗa tayya gooto salmina. No sella waɗa ɗiɗi salmina, ɗiɗi salmina. Ɓuri moƴƴude kon ko ɗiɗi salmina. Ɓay Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "Salatul layli masna masna." Julde jemma ko ɗiɗi, ɗiɗi. Sunanu rawatib o si tawi fuutike on tigi si no yoɓe. Ndaa sunanu rawatib yoɓataake si wonaa rakatul fajri, janngoya mo si Allah jaɓi. Fof e janngoyay ɗi, yeeso so tawi ɗi yoɓi ma ɗi yoɓataake, kono ɓuri anndeede kon ko Nabi sallallahu alaihi wasallam yoɓunoo ko on no wiyetee, o duuminoo yoɓugol ko rakatul fajri. Ɗum ɗon o yi'ii woɓɓe no yoɓa, waɗi iqraar. Ko ɓe ɗaanii kadi ka Waadul Aqiiq, ɓay ɓe finoy naange findinii ɓe, o yamiri yo noddino, o noddin, o noddini, ɓe juulu darɗe ɗiɗi, on tuma no ɓe juulu subaka on. Kono yi'aama ñande goo, sikku ko neene men Maymuna, kaa ko Ummu Salama, mi anndaa gooto e sonnaaɓe makko ɓen, ɓaawo aran sara juulaama, o wi'i mo juula darɗe ɗiɗi. O wi'i, "A waɗii ko a waawaa waɗde." Ko honɗum waɗi ɗum? O wi'i, "Ko ɗee ɗoo woni darɗe ɗiɗi ka ɓaawo fanaa." O wi'i, "Mi heɓu ko hoɓɓe, wufuud shagaluuni. Mi heɓu hoɓɓe ɓe, mi hilni ɓen ɗon, mi waawaano juulugol darɗe, ruɗɗugol ɗiɗi on, ɓaawo fanaa on, ko ɗen ni." Holli wonde kanko o yoɓuno ɗum, ɓe ɗum ɗo ko min khawaasihi sallallahu alayhi wa sallam, ɗum ɗo ko ɗi hertol ɗin kanko. Naam. Fahin ka sonnaaɓe nda yiltoɗen ɗon, sonnaajo accitaaɗo nde wootere on, si yahino haa edda on lanni, en wi'i naane si tawi edda on lannaali, haray moodi makko artiray mo e hoore hay si o yiɗaa. Si tawii na goɗɗum o ittunoo, jawdi o ittunoo, fii yo accitu mo. Tawa kadi hari ɓe yiidi e ndaɗɗudi. Si tawi edda on lanni, si edda on lanni haray artirgol alaa, si wonaa ƴamugol. Debbo on jaɓa, mawɓe ɓen okkitira, teŋe waɗee, seedeeɓe waɗee, dewgal ngal doyee. Ɗannda sakitiingal ngal o ko gorko mo tawata mo jogii sonnaaɓe buy. Kono si gooto e maɓɓe waɗi ella, o seera ɓe fow. Ɓay so ɓe fof ɓe yaha, fof ɓe fotno yaade nde wootere. Fof ɓe yehi, gooto araali. So etike ɗon haa o heɓoyi woɓɓe goo, ko ɓer bonnuɗo on, ko ɓer on ɗon, ko on ɗon bonnuɗo o seerata. Haɗa laa taziru waaziratun wizra ukhra. Wonkii goo nanngitetaake ko kiya bonni. Kono enen wallahi ñaawooje men ɗen, en wi'ay tun justice men on nunɗaa. Kono enen tigi en nunɗaa ka ñaawooje. Wallahi no ñaawirten non e nokkeeli buy, woni ko hakkunde ɓiɓɓe meɗen, woni ko hakkunde sonnaaɓe meɗen, woni ko hakkunde men e kawtal men, woni ko hakkunde giɗo meɗen e mo en yiɗaa haa nunɗal alaa. Sa ƴetti jooni goɗɗo ɗo e oto, yo yaade Madina, a ƴettiri mo fii Allah. A yahi a waɗi mal conduit, a mannike goɗɗo, hara ko an tooñi. Wattano yila, ɓe ƴettuɗaa ɓen, ɓe yalti, ko kamɓe atto taw ñaaɗande oya, ɓe haɓɓito ɓe yana e makko. Ɓe nunɗita, fii tun jooni ko yona 10 000 francs. A nunɗaade ñaawde sabu 10 000 francs. Goɗɗo non no yoɓa 100 millions. Inna yo nunɗo ɗon. So nunɗaade wona e felgol mo. E ɓe nunɗaaɓe ko corrompiiɓe, ɓe ɗumannike. Si ko an wonnoo ɗon, a waɗano ɓuri ɗum. Idan oo ɗoo, si tawii sonnaajo gooto bonnii, rewtin bonnere nden e hoore bonnuɗo on tun. Luttuɓe tertaaɓe. Kono woɓɓe tentini si ko baataajo on bonni. O rewnay bonnere baataajo on e hoore bootaaɓe ɓen fof maɓɓe. Ɗum ɗon haray naa ko haani non few. Ko Allah yamiri en, ko yen nunɗu e ñaawal nden, hay si tawi ko honɗum waɗi, on ɗon huwa aqrabu taqwa. No jeyaa e ko hollata wonde nunɗe ɗuuɗa, jooni e jogii shi'ar, yani ko tawata fayda no heewi wowleede. Si imminaama jooni woɓɓe ɓe moƴƴintin hakkunde gorko e sonnaajo mum, si ɓe haɓi, ɓe inna e tawa ɓe inna, "He, hay ko debbo on jogii goonga, debbo nayi holle no jogii goonga yeeso moodi mum. O nayi jonni tumo ɗon goonga, ko wi'u kanko bonni." La, si tawi ko kanko jogii goonga, fii honɗum hayta o jonte goonga makko kan yeeso moodi makko? Moodi makko yeete wonde, "He, a bonni, ko an bonni." Ko ella non. Jom goonga kan yo jonnite goonga makko. Woni ko paykun jogii goonga e hoore mogo ba, jonnudu paykun kun yeɗɗa mogo ba on a bonni. Jonta paykun kun goonga makko on, yeɗɗa mogo ba on ko altooñi. Si ko sonnaajo men, o tooña, yo yeete moodi, ngal ɗo, men torike ma ya muñño. Kono non ko an tooñaa koy. Ko ɗum ɗo woni nunɗal ngal. Allahu musta'an. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.